Oh, attends, sabu on a dit, ah, on exagère maintenant. Attends, attends. Awa petit he, tu rêves debout. Ayo. O a jeya o hannde, a jeya o janngo. O, na ɓiɗɗo ma wi de. E gabara ko debbo reedujo yeeyowo reedu mum on. Surtout makko yalta e ɗe balɗe ɗo ko marché. Amine. Oto weɗɗito dey. Ɗe balɗe ɗo neeɓirtano. Kisan, kisan, kisan. Ah oui, il a raison, la suite sera sur le marché du disque guinéen. Amina ko ɗum tigi ɗi koto. Woyi jikke jama, jikke ɗen, woyi jikke jama, jikke ɗen. E jawdi lannay jikke ɗen, jawdi lannoyay jikke lutta. Yo lasitago jawdi de, jawdi lannoyay jikke lutta. Mi anno tangan mawnde, Mariama Sadio salmini me. Men ardi Étoile de Fouta, Bibi kadi weltani me. Men yaari message di tan, Aissa e Ɓoore mo sani me. Men yaari jikki jamatu, nduku Porto jalani me. Men yaari bantal jamatu, jiwun sare weltanaɗo. Men yaari njuuri jamatu, ndungu e Kedu bakkimɓe. Men ardi weli langano, ka Halimatu Bari jiɗo ame. Men yaari labal de koza, Fatu Pao, Fatu Pao. Ndare teddungal, peewal ngal woyi bantal. Ñalawma koora no bungineede fii poccal makko. Poccal kadi no soodi o tirwa. E ara ɗum ɗo ko. E hono. Ñalawma koora no bungineede fii poccal mo makko. Poccal kadi no soodi watirwal, ko ɓe yara ɗum ɗo ko. Hee! Hocca lewtitani lan ɗo, hakkunde Yalla. Ye, hocca bon. Hakkunde Allah giɗo Allah. Eh, Allah, no. Ye, foccol. Ye, wayrindiri. Seeɗa tun, mais aɗa anndi am. Ye. Bon. Hey, ko an. May joɗɗen haa ɗaɗa. E forme ma yiide. Kono, bon, anndi, an jooni mi alaa faamude fii ma quoi. Eh, foccol. Alaa faamude fii an. An tigi ɗa anndi noon fii moodi an ka. Ii, kono alaa respectude rendez-vous ji ɗin. Mi anndaa, si ɗa yiɗi lan tigi tigi, no woodi façon no waɗira, no a yiɗi de, a yiɗi de. Kono an tigi ɗa anndi lan yiɗu ma. Kono moodi an si o iwi golle, mi yaltataa ka suudu few. Ɗa anndi nawliigu makko ngu. Ko mi ari mi ƴooginkino, ila ka mi arano wuppugol ñanden en fijaano ɗo. Annde kay mi ari ƴooggol en yiidi. Ii, tamono ɗum an kadi ka. D'accord. Mais problème, mais est-ce que anndi, est-ce que moodi ma taw no timmi quoi? Est-ce que ɗa anndi min ko mi hombo? On timma moƴƴa. Eyo. Min ko mi gobiiru vrai américain. Moodi ma si wattanaali ila ɗon fella e mo. Lan anndi ɗum hakkunde Allah. E foccol. Hiɗa wela lan. Min ɗa wela. Ɗa wela lan. Ɗa ɓuranin mi moodi am. Ah bon? Min. Ah. Eh, ma chérie. Foccol yo. La anndi ɗum quoi. E quoi. A wayri lan am hannde fiyan laccamana mi seeɗa. Miɗo wulta hannde. Ah, an kadi faamu ɗa anndi ay fus mi wata salanagol ma. Awa, awa nan seeɗa. Ah, holla ma ko mi janngoy ko min kadi. Kono ko a yimana, no? A yimana lani wata ke. Ñaama koora no bungineede fii paccal mo makko. Paccal makko no soodi watirwal ko o yara dundu ko. Jawani lano. Paccal no bungineede fii paccal mo makko. Paccal makko no soodi watirwal ko o yara dundu ko. Allah. Yara fota. Sagan ko e ngammi du, ko sagan mi du foti. Owe. Ɗo no foti. Owe, acca ami de. Ay, mais a lootino hannde? A lootino si arɗa ɗo? Owe, mi hoolaaki. A loototaako hakkunde Allah, mi looto. A bilan ɗo ya. Paccal. Oh, ça va, ça va. Yoni, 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 joni, yoni, joni. Paccal. Ah, ouais. Wima no wela lan. Ouais, ouais. Se yiide lootaaki haray fotaani. Hara fota. Odi ma o ko vrai yewure quoi. On ko doit faire. Eh, Paccal. Hakkunde ñalla. Dari no jonɗa laaɓi ɗa uurude lan. Eh, ma chérie. Paccal, Paccal. Eh, andi moodi am. Accu nani. Fii to luttan ɓaawi fiji seeɗa. Accu mi yaa noon fii Allah Paccal nani. Gasi, problème ala. Aha. Ok, ara e on tuma ka. Eh, aron ndin ɗo. D'accord. E Paccal. Moodi am no nawli kono hakkunde ñalla fii ma no wela lan. Nani? Lan holi ɗum, chérie. Awa, ara mi hewti. Awa, si Allah jaɓi. Awa. Ko to noy koynuɗa ko nga sonnay lan, soodana lan. Sooda ma hay roburu. Ne? Eh? Aba ñande hiidete o fii Allah jonna lan du. Si Allah jaɓi. Nani? Awa. Awa. O Paccal. Paccal o nani? Awa, o nani. Awa. Waɗa dey. Min no mo yo uppu ɗi conci, o uppaali ɗi conci. Kono mi yalta to, ñamakoro! Ñamakoro! Ay, mi yaltay tun, o yalta. Ñamakoro! Na koto ken, aya, koto Kanu. Onon ko buy fidduɗo, o nodda, yaron ko o wata noddirde lan ɗo e ɓanami paho. Konnguɗi jelu wiɗo noddude mayɗa e nder ndu suudu. Ha? Ari miɗo ɗaani. Mi wi'aali ma ya uppu ɗi conci an ɗo. Ha? Mi wawlanaali ma ɗum. Wotta wo koye mi banto ma. On anndi mawɓe am ɓen haalanno mi memetaake ne. Awa. Ɗum ko si a bonnaali. Ɗum ko ka mawɓe ma ɓe wolta ɗum. Na kan ɗo dey. Mo bonni ko yo munca wunduko ko ŋaayona. Hannde gila weeti. Ittide ko leemunen ku wonnoo ɗon. Haa ka buudin ku won ɗon. Mi gayni fes. Ee, koto kenda. Ka leemunen ley to. Eh, a heɓino kendaajo? Mi banto, a heɓino kendaajo? Eh, ko Kanu min mi wiye. Mi anndi je kayɗa huwonde, aray koyɗa soomodi ɗo e kendaajo. Eh. Ɓay gila mi ari ɗo hannde, hiɗa jokki tun o kendaajo. Hiɗa jokki tun o kendaajo. Kono en faamondira. Miɗo ñallude kendaaje ɗen, tuma mi fuɗɗi haalde o, mi anndita fii kendaaje ɗen ka suudu. Ko min no wonɗa noon o hollindirde ɗum ɗon? Ko min wonɗa eɓɓindirde en ɗon? Koto Kanu, o wata lan noon haalande ila ka leemune on ka mi anndi ɗon. O remi haa ka buudi. Kede a huti lan? A huti lan, sikkude kernami gorko. Eh. Ña sonja on fof, addana ñirndi mi ñaama. Waɗu law! Kono jokkuɗa. Koto kenda. Awa. Eh, ayi. Mi halkirte. Jo ñande mi nanti ɗo hannde kadi nde o wo mi halkete. Mone ma honno. Addana goññinde mi ñaama. Min nde mi defaali hannde ko ɗum won ɗon ko won ɗon ñaama. Jokkuɗa kon ɗo mi faamima. Yo Allah jaɓ. Enen. Acce mi defa kal ɗo ñaamon. Ka konno. Jam nan ɗo. Eh. Ko ɗum? Kono, okkore lan noon min kadi seeɗa, mi ittaali kooƴe. Ñalluɗo golle taw, ko mi okkore. Koto ke. Mi huɓɓotira jooni. Mi jaraama. Koto Kanu, fii Alla okkore lan seeɗa, mo ko ba waataani, onon kadi. Min kay mi ittaali kooƴe, ko ɗo mi suti. Kasi janngo no ɗon si Alla jaɓi. Fii Alla koto Kanu okkore lan seeɗa. Ko ɗum tan ndiyam mbiyata. Okkore lan taw seeɗa, en fof ɗeɗɗo den taw noon mi adda ndiyam. O sera ndiyam mi hokkude jooni. Yo mi ñaaku mi acca kan. Ɗo naɓude. Ngari law mi jalli kan. Joɓe ɗo. Ay, mi tacca. Tuutu ɗo. Tuutu. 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 Ɓe jandi reedu ɓuri honɗum. Hakkunde ñalla. Ɗum ɗon ko nokku goo, ina ɗo, gaynaaka ngarɗa, abbo mi nodda mo arɗa on kam. Yiɗa ndi munki tigi o, ndi ɗaɓɓa ko ndi munki. Ceerno en. Ceerno en. Wala ɗon bagala. Ah, itti, itti, itti. Ɗammala ma atte. A ukki ɗe takke ma nder ga mi feere. An kadi mi haalnima ya accu, ya accu, ya accu a jaɓata. Ɗum duwama. Woni mo ukkani ga takkele makko ɗe. Dala ma tana. Dala ma. Eyyo. Dala, mere ɗon ɗa ko te moto to. Ko moto to kon te alaga. A ɗo ni ayi to lati kam. Yo. Abun da. A jooɗaaki? Mele baale la tana, jooɗe ɗo. Ala tana albarka. Aw. Wallahi, laala to. Ɗo seede ɗo e damma lama. Ceerno yo. Naam. Haadina feɗa ka diwal ɗo. Ha? Ko min montotoɓe woni e yaɓade ka diwal ɗo. Miɗo anndi ko feƴƴata kon fof ka diwal ɗo, Ceerno. Yo. Leye to nano e ñaama, miɗo anndi fof. Awa ɗon fili ndu jillu. Ceerno en son wattanaade ila. Ceerno yaga mangal boni. Hanu? On nani? Ceerno en. Gorko no duwa dembude. Rewɓe nayo, rewɓe nayo. Haa 10. Debbo gooto ɗum fota e suudu. Haray ɗo na on soƴƴiino. Kono min ni. Oɗon no yoni lan taw. Ko ɗum mi inni no ɗaɓɓe rewɓe ɗiɗo, tato, nayo. Debbo gooto fota. Haray ɗo na on soƴƴiino. Ka Ceerno Sali Timo Suley nga. Ɓe soƴƴino. Ko ɗon mi yehi mi fusi wureere, jooni mi mocciti, mi maati. Mi memi yaaye liket. Min ayo, mi yimmoto ɗo, min bokkita ka jamiu ga. Mi yaha mi arta. Mi yalta mi jinda, mi yaha ko mi yahata fof, bimbi hara o no waali. Awa, jooni min na mari golle mum kon, duwa mi gayntaade noon si mi yaha ka jamiu. Ne? Ɗon no mi faalano wonde ɗo haa mujjude ɗo, kono min yo mi yewnaani. Awa. On jaaraama. Hara en fotta ka jamiu ɗon. Awa, salla jam. Dammalama. Ɓayo, on gaynaaɗo, mi yeenani. Dammalama. Dammalama, mi fenata. Dammalama. Min a Dammalama ɓe. Dammalama. Julɗo alaa ɗo. Mi wattata. Mi wattata Dammalama. Accanela Dammalama woyja. Dammalama yoy. Dammalama yoy. Yoy. Kala jaɓe mum wondira ko yiɗde woni feere. Sogolooru ndu. Oroge. Ñamakoro. Ñamakoro. Na? An kadi ekkito, si mi noddii ma ara ko nde wootere mi noddata ma. Kadi mo ngaraari. Ene ñalla onon ɗon fii. Wonɗa tontude kon e nder ndu suudu a hettay neene boobo. Mi fokkitii ka golle. Fokkitii ka ngesa. Hara en bimbi ka ko ni? Ittir ɗum ko jeela. An ñande fini weeti ɓe ko ñaame ala. Ko ñaame an ala. Hee! Way, goɗɗo do dankoto ko ndeeru moodi makko. Walla men ɗo keriyanke mi fokkiti ka ngesa. Hakkunde ñalla hiɗon an. Onon ko woni wo ko min addata. Onon kay siɗo yaltude yaltinoron ɗon. Ko honno mi jombirma? Fowto seeɗa. Ko honno mi jombirma? Koko waɗana lan estati ka suudu? Wallondir. Eyo, kono golle wo golle ko min tun gollata. Ah bon, hari ko ɗum woni mi anndaali. Jooni noon, ɓay ko min adduma ɗo, ma si ko an, ko min adduma ɗo, ko an, ko an addimmi ɗo. Ɗum fof en adduɗo. Ah bon? Ko min joɗɗinma, ka ko an joɗɗinimmi? Ɗum fof ɗen jooɗi, nani faalaɗo o yimmi. Ah bon? Ko ɗon alan e jaabaade? D'accord, problème ala. Mi jaaboto ma. Mi jaaboto ma. A sakkoto ɗum. Hannde noon, si mi arii mi tawi a defanaali lan ɗo mi ñaama, ɓay a ala wayri dankagol kun ndeerun ngal. Ndeeru deerun kun artiino jooni ka ɓaawo ka. Sonjaaji maa ɗi mi alaa heɓude ko mi ñaama. Hakkunde mon e Allah, ñande o ñande hiɗon ñaami. Hi? Paaniije tati mi waɗanta on. Kala ko paaniwal, paaniwal waɗanta moodi mum. Onon ko beeɗe tati, maɓaale tati. Ɗum bimbiɗe tati, ñalawma ɗe tati, kikiɗe. Mi waawanta on. Wirtere no laƴane neene boobo. Nde anndi ko jokkuɗaa ka suudu, kono mi ari mi ronka tawde ɗo ñiiri anndi. Goɗɗo e meɗen, goɗɗo e men laamoto jahannama si Allah jaɓi. On sikka ko woni wo ko onon ñaamata. Ko woni o mannana mi ñaama. Hay ɓe innuno on mama dereere no ɓuri. Kono si Allah jaɓi. Hey! Accu fadde. Eyi, ko toon, honto dépense ɗi woni? Eyi, mi giti jonnugol ma ne. Waɗana haa ko poti nani. Jaɓu noon accaade fagol lan ka. Ɗino yona dépense hannde. Kere wahi. Hiɗon anndi ko woni kon ko maakiti kilo maaro 4000 francs. Si mi sood ɗon kilo maaro 4000 na 2000 francs luta, ko honɗum mi watta ɗin ɗon hannde? Hii? Ɗin no yona dépense hannde? Hii? E Suntu, Suntu accu. Gibba naatuɗa sere macci ñaamugo ko weli suntu. An kadi accu suntu. Si on ɓeydaali mbuuɗi miɗo defude ñiiri e nebbam mi wattana on ɗo ñamakuure ko ɗum tawton. Si tawi 6000 francs no joɗɗina debbo on annday ɗon on tuma. He, defu ñiiri ngiñe. An e mawɓe ma ɓe ngaray ko hannde. Mi haalna ma ɗum. Defu ñiiri ngiñe nani. Tawɗon to wo. Ɗa wawi ko metti. Miɗo habbi. O foro mo suwara ƴakka wiyen. Waɗo a keɗo danewu. Koto kanu? Sonjaaji ɗin. Sonja on. Mi ronki. Ko ko mi golli kon ɗon fof. Koy ko ko to ronko. Onon kadi. On de koma borire. Woy hannde miɗo ronki kof. Ɓanna nan kisan maaro mi ñaama. Ah, ko ɗon non? Ɗon non on ɗo. A janta ala ñiiri ndin mi ñaama. Koto kanu? Abbe. O anndi koto mon. E ɓeyngu koto singa bappe mon. Ɓe fof ɓe ari ɗo, ɓe ñaami ñiiri ndi fof on yii. Hay abbere hannde lutta ɗo. Mi haalna on. Hari mi habbi on haa aɗon jonno lam mbuuɗi mi defa, mi soodoya maafelo mi defa, mi defito kadi. Hey, ka ñama koro. Hiɗa reenin mi? Ko an anndi on musuji toti aata jonnondira. Walla lan mi ñaama joy ma min mo mi tippa e ma haa yona. Koto kendo. Anndi ono hakkunde ñalla fii ñaamete haalete tu wono e waɗon problème. Ndaaru kun deeru ngan. Gila weeti miɗo e golle mi heɓaali ko mi ñaama deeru ngan ko fof ɓe heɓi mi alaa ko mi ñaama. Hono jooɗi ɗo alaa lan ko koddo ko mi ñaama. O gorko mawɗo wullay fii ñaamete koto kanu. Si mi ñaamaali ko honno waawata wonde ka reedu? Nana mi ñaamaali hannde. Mbari. Mbari. Hey. Hey, Kankanu, ko waɗi? Hey. Fatunde ɓuri. Mama Garba na Fatunde mi heɓi. Ah, ko waɗi? Nani reedu an ɗum. Mi hino, ko waɗi ndu? Est-ce que ndu wari ko ni fotayno? O, o, mbari haɗa marno reedu dey. Kun deyu kun kun mi feppini kun ka suudu an ɗo. So defi ɗo ko siɓɓe makko ɓen, sina neene makko, ko baam makko, ma koto makko, ma ko amo en tun o defata o naɓana min o acca ɗo deeru ngan ko. Ah, mbari. A ko fii ɗo wonɗa wuldude mi wiɗi ko Fatunde ɓuɗa. A kiikala foto woni e wullugo fii ñiiri. Mbari mi hibbiima hannde. Woro. Kere ɗum nokku ɗo yani fii Allah mbari. Kere ɗum yona ko wulle. Fii ñiiri. Kere ɗum yona ko wulle. May ga nokkora ma ñiiri. Immo man. Hiɗa fempi ɗo, hiɗa wayi ɗo wa ngottere hay dépense timmuɗo ɗa ronki kamaɗa o formagol yeeso on ɗo. Mi hersinan ma wullugo fii ñiiri. Accu ɓiɓɓe ma ɓe wulla fii ñiiri, hara na. Mi on ɗa wiide ɗum. Ko am, ta sappo lan de. Si mi sappike ma waɗa lan honɗum. Nde ngottere kokore nde. Mbaɗin mi haykima. Ko non ɓuran ma. An noy nde hoore ma sa dokkaki joni e son on sati e ande. Mbari. Est-ce que ɗa andi la? Mbari ɗa andi la? Ko gere falɗa. Ko gere falɗa, ɓa tappila. Ko mi ñaamaali kon fof, habbolan. Ko mi ñaamaali kon fof, koye ma jooni mi ittude. Andi miɗo ekkitino. Hono ekkitita? Iyo! Mi hollete jooni ko wiilan kon. Mbari mi hibbima hannde. Ayo, liɓe. A haray hannde ka doomo. O yii. Haɗa e dow. O yii. Ha? Iɓe weela piyamɓe. Mbari min noon. Iɓe weela piyamɓe. Min nagira gila ka maɓɓe mbari. Ɓe weela piyamɓe kamɓe. Mbari mbeɗa kama juundolla. Ɓe weela piyamɓe. Allahu Muhammad. Ɓe weela piyamɓe. E arti ɗo min goggete. Koto kende mari doole. Hiya, mi waɗa mo ɗo. Hiya, hiya. Hiya. E onon, waɗen kadi. Hiya, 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 hiya. Ye. Koto kadi. E gitaare ko fi ñiiri an ɗin taw. Hollitana ɗum. Si adde an ɗen kadi min goggete jooni haa yona. Hiya. E koto kam. Ñiiri ɗin jooni jooni defa jooni jooni ɗi ɓenda jooni mi ñaama. Ko law watta. Ma min gogge jooni. Hiya. Ye, koto kam. Mi addora on ɗum. Kono waɗa addora si mi witti golle. On accuno ko mi addora? Ey. Suntu accu. Giba wetti ɗo mi taali kooƴe. Kan non andi. Min kadi hakkunde ni Allah mi taali kooƴe kam mi dari ɗo. On accuno ko mi ittira kooƴe? E suntu. Suntu accu. Giba wetti mi taali kooƴe suntu accu. Allah mi nata ka suudu. Mi tawa dal ko mi ñamata ko anda yo anji Allah jaɓi. Anda so ko mi ngaddu ma ɗo so kanga antilan. Ala 6000 francs defata. A tawta lan ɗo. A tawta lan ɗo, si Allah jaɓi. Min ko mi jombo ma, na an jombi lan. A santo. Santo ya. Ala. Oy. O fala musu ko sonja to. Sonja to. Wala. Nene, nene. Na, Sontu. Na. Miɗo ga. Ene, ko ɗum waɗi? On andi a jooni ko waɗi kon. Dirni ɗum ɗo ara jooɗoɗa. Dirni ɗum ɗo. Ko honɗum? Mi haalan non tan hokkan o gorko. Mi haalan non ɗum hammi ronki o piila ndaare ɓandu an fof o lanni bonnugol o yi mo piilani alaa ko waɗa law an ko mi yaltan mo ka nder suudu ton. Mi haaluno ɗum law. Mi haaluno ɗum na ɗum bamma ƴettataama okka on. Ɓay mi haalanno ɓe. Ndaari ɓandu ma nun ko jeri kon. Ndaari. Ndaari. O ƴetta 3000 francs, o liɓana lan, wo kanko mi defo, o liɓi 3000, min mi defata, wari o piilan, wo kanko mi yalta mo ka nder suudu. Depuis law mi haalno mi faalaaka ngal dewgal, ɓe jaɓaali. Kono min huuwondiray si Alla jaɓi. A yeytata ton aduna. Ɗum mi faalaaka on non hannde kadi. Ƴettu ɗum on na. Alla alamina. Yaara toon ɗum haa ɓe tawtay lan ɗo. Mawɓe ɗin piiji ɗo. Ay, mi haalanno ɓe, na fii mi haalnaano. Mi haalanno. Ɗo kam mi faalaaka on hannde kadi. Weeti noon jama koro no waalita. Jama koro! Jama koro! Min miɗo jombi. Jama koro! Honno lappiɗaa ɗum haa jooni? A ñino naange nge wariino karan. Onon on accata e goɗɗo ɗaano. On miɗo acca goɗɗo ɗaano. Adresse a tale nden mi sulmo, mi yaha, mi leetini. Ni, naange nge wariino kara. Waɗu law. Ene, ko fii sulmagol haaloton na salligagol juula taw? Mi juuliino. Yontere hannde. Juuliino. A watte mi acca gosordu ndun gosoɗon. Menen ɓaawo ɗo ari gosetaake. Allah no jonnimmi ko mi gosora ɗum ɗo. Ɗum ɗo laɓɓina ñiiƴe. A gose ɗon luɓol ma. Adana keri kin. E ko fune an on? Ene kuntumbireedi alaa? On sooduno jamma? An ko woni o alaa e nder ndu suudu? Alaa de. Na mere aron ko fii kundeeru nga. Ñaw walaa. Mi yejjitiino ma ko ɓuri hittude. Hankin jemma. Mi yejjituma wowlangol ñaŋ. Honɗum? Hankin ko mayɓe ɓen mi hoyɗi. Mayɓe ɓen mi hoyɗi no arani en ɗo. Fureeji ɗin no immo. Hiɓe immo, hiɓe waɗani. Hiɓe waɗani. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiɓe immi. Hey kam, fof gaburu on no waɗde ni. No udditaade, no udditiraade, no udditaade, no udditaade berɗe ɗen fof. Wonɓe ton ɓen fof immi. Ye, ko to Kano? Pati ma mi yiino ɓe. O hino pati an? Ɓe horinoke. Ceerno Jeynabu tigi. Ɓe horinoke fes. Iyo, ko to Kano? Angal ñaametee on. Iyo. Hay baabe ma en mi yiino ɓe. Ben an. Woy, ɓe wondi e ben mon ne. Baabe an ka ñaŋ alaa ko wowla. Hi. Wo ɓe alaa ɓe heɓude ko ɓe ñaama ton. Ko mi faalaa non, ko yaa defu hannde. Mi ɗo yo mi arde tumi tawa gayni defude. Mi naɓana ɓe ñiiri ndin ɓe ñaama. Ye, si Allah jaɓi. Pati an tigi e baaben an e baaben mon. Hakkunde e ben mon mawɗo en. Ɗum no yurmi lan. E ko to kenda. Fanke, fanke ko to kenda. Ko ta wullu. Ɗon anndi ko kilo gooto wowɗen defude? Si Allah jaɓi mi defay kilo 5. Nelden. A waɗana en ɗum? Kilo 5 si Allah jaɓi. Ko ɗum? Naɓen jooni, mi ƴetta mi naɓa ka berɗe. Mi hokkora ɓe ɓeɓa ko ɓe ñaama. On suusay ko to Kano? Mi wulana ɗum fii honɗum? Ɗum ñaŋ hara ɓe ɗino ɓe weltoro, ɓe immoto, ɓe weltano en, ɓe foppo maɓɓe. E ono, awa taɓe po ɗon ton de lutti ton ton, ar ton de. Kono anndita ɓe horinoke. Wayyo. Ko ɓe alaa heɓude kon ko ɓe ñaama. E ɓe ñaamay si Allah jaɓi. Jooni si Allah jaɓi mi defay kooti joyi on. Anndaa kon ɗum ɓe wiinoo la? Wo ɓe okkorayno la nebban aljanna ɗan mi okkora ma ko wujoɗaa non. E ko to kenda? Kono ɓay hari ɓe hori, ko ɗum haɗi mi addana ma ɗan nebban. Ɓe ñaamay ɗum ɗo. Yo ɓe ñaamu jooni haa ɓe ara tef, fii no ɓe neldira en ɗan nebban aljanna. Ɓe okkorino en ɗo nebban aljanna ɗan haray moƴƴiino. Awa. Awa, mi defay nani. Ɗum ɗon law jooni. Wota ɓernde ma wullan ɗum si Allah jaɓi. Hay si ko sifa ngal sumbuwal ɗo tew, haray ɗo no moƴƴi. Nani? Awa. Mi hewti si Allah jaɓi. Awa, koto. Waɗa law yandi. Awa. Defa hannde moƴƴa non. Wo lebbi jeɗɗi. Wo e nder lebbi jeɗɗi koye mi naɓan ɓe ñiiri. Ñande wo ñande. Haa lebbi jeɗɗi ɗin timma. Ɗon aray ɓe fotay wa fiifa si Allah jaɓi. Awa addoron maaro. Awa, awa. Nani? Maaro ko baabe ma e remunoo ko. Ha'a. Baabe mon no añunoo lan ɓe reere ɗi ɓuri honɗum tigi de. Mi okko si, Mi yejjo. Si Allah jaɓi. Ɓe boni, ɓe ɓuri honɗum. Mi jota. Mi yejjo. Baabe mon no. Awa. Ngaray ɓe fotay wa fiifa si. Timma. Naɓan ɓe ñiiri. Ñande wo ñande. Lebbi jeɗɗi koye mi. Wona on. Kanko o fii, kono ɗon anndi so o meemii mo, haray o meemii la. Ari ɗo. O moodi ma no piima? Hanki mo piilan baaba, alaa ko acci lan, o yella men, o yella baaba, woni gooto o faalaaka. Mi sikku ko menen o yelli, wona an. Ndaare ɓanndu no fof mo boni. Waɗini mi awa. Miɗo heɓi, fijito. Ndaara ɗo. Ɗaadi faa woni kure mo ɗi piyi fo ne? Min naa min de. Faa woni kure mo ɗi piyi. Naa min few ɓay mi haalanno. Awa, hino ma ɗo. La yaltude, si ari mi tawtii mo ɗo. On ɗiɗo fof mo hoosde kam, on yaada kam. O wata kam, mi alaa yaade. Hey, ari ɗo. Hey ko, ari ɗo. Min yaaru arata. Awa imo. Imo jokkitamo. Imo jokkamo. Jokkitumo. Kaka moodi makko. So o hewtita. Min ɗo mi yaata. A yaata? Mi yaata. Ha bona. Ha mi tawta on ɗo. Mi tawta. So artii ɗo. Hara o hewtitaani ka moodi makko, a taway lan ɗo si Allah jaɓi. Ɗum ko mone. Ila mi jooɗii ɗo, mi waɗa ɗo imam, hay gooto nanaali to an ɗo. Kono kun jiri kulli ɗo, o waɗay, aray, ko heɓa mi arte, ko ɗum, ko heɓa mi arte. Si boobo woni tungo, nene makko si itti paɗa tungo ƴetta nga o watto. Kono ano on, han arta tawta lan ɗo. Hara o hootaani ko moodi makko. A yiyay lan, si Allah jaɓi. A yii ko wonɗaa lan e fawde? Hii? Ɓay hiɗa anndi depuis baaben ma jombi lan wonii duuɓi 23 ni. Ɗa anndi min e maɓɓe min haɓaali ka. Hii? A faal lan ittude ka dewgal lan suntu? Min kan neene naa min. Hina an, ko hombo le? O piyay lan ñande o ñande o wallanay lan dépense ara ti ma o nanga lan kadi o piya lan. O yennida lan e mawɓe am ɓen na mi yawo. Mi wona kanko o faalaaka lan ko mi yawo. Hoyre non no siŋo? Hii? Na onon kan non inni yo mi yimmo ton. Ɗum Allah nanii miɗo wowla ɗum. Ko onon inni yo mi iwu ton de on, onon tigi inni yo mi iwu. Mi wowlii ɗum suntu. Hii? Ndaar no ko a yii non jooni ko fawɗaa lan ko. Hii? E suntu. Mi hootay nene, na ɗum faalɗon ko mi yawa wara lan, mi hootay. Mi yaha mi jooɗo haa ñande o wara lan. Holno suusu ma warde? Hii? Ndaare, ndaare ɓaawo, ndaare, ndaare. O renda ɓaawo mo fof ko batte cadde goy mo mo suusu lan warde. E suntu. Ɗum nini mi ƴettitirta ɗum hannde kadi. Feƴƴii ma. Ñama koro. Kaw. Ñalleeja. Ala to. Ko mi walli? Ay, fof mi ara tun yettugol on. An kadi ɗum veloru ma. Ko mi waɗata? Ne. Feƴƴu ka. Yaw, nabu. Ar, ar, jooɗo. Jooɗo. A tawi lan ga. Nala ga? Oh. Ko ɗum waɗi? Ay, mi kaw, mi ar tun yettugol on. Kono ñama kono. Ndaaro nde ɓanndu ma. Ɓanndu ma ndun fooyay. Eh, kaw. Ɓe ndu ɓanndu a yahanii ni. Moodi an no hoyɗi ɗo. Eey. O hoyɗi fureeji men ɗin. Honɗum? Hii, fureeji mayɓe men ɓen. Hay neene mon ɓe hoyɗuno ton. Ɓe hoyɗi ɗii fureeji ari e maɓɓe. Fureeji ɗin no weelaa, hiɗi hori, ɗi lanni peret. Neene mon, baabe maɓɓe. Honno neene an? Hii. Pati an fop. Hakkunde e Allah. Tawi ɓe hori moƴƴa non, ɓe lanni few. Moodi an non ɓaa hoyɗi ɗum. Jooni ko men defata kon fop, ko men naɓu ka berɗe. Fureeji ɗin ñaama. Ɗin ɗon woni ñaamude ɗi njanɗa. Min hay mi horii na fus jooni. Ka fureeji ɗin no njanɗude, wo ɗi, wo ila men fuɗɗi naɓude ñiiri. Wo fureeji ɗin fuɗɗi hettude e ɓanndu mun ɗum. Hay si mi horike na fuy ka, min ɗum no wela lan. Hakkunde e Allah. Awa, en, mi faami. Ɗum wonaa hella. Ii, moodi a ñande o ñande men defay tun ɓe ɗetta fof ɓe naɓa ton. Si ko fii fure. En ndaaray. Awa. Kaw mi artu yettugol o. Ene, nenan to gosole. Depuis mi inni o yo yaw yetta nene makko. Waraali taw. Ay jooni paykun. Ko min occupé fii fof. Kaw, onon e ɗe pular jemon. Nene ka waawino pular, onon haa jooni ko o soso ɗuman ni kew. Hiɗa anndi, depuis mi woni 16 ans, mi immi ka mi. Ne. Awa, gere no waawo pular. Jooni mi yettu noon kaw, mi yehi ta moodi an lutta. Awa. Jarama nan. Awa. On tuma mi ndaara e fii tiga on. Mi naɓana ma seeɗa. Awa, on jarama nani. Awa, alay na hampi on kaw. Awa, yettana la moodi ma nani. Awa. Mi hoyti nani. Awa, kaw. Aduna, sena. Ina bana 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 ni kama jekkani. Anda jekke bona dake. Mi huccana ba. Min bayki. Ikka fe beeri ñoom jande. Jarama. Ƴetti wala ƴetti place. He. Ɓiɗɗo. Ana ɗi. Jarama. Joni min kadi mi wole pular de. Ah. Nala. On wasi. Salli, mi saabu yire ne. Aha. Salli, ma temedi nan na kan ne nan jere. Fa ka nan ma yande ko barka sam fare ma sa mati. Awa ide. Ji fam ji a nan nan kan naki. Nda so di nan naki. Hey. Si o an o do wadi gere a ari ka an. Ifa manyire ne. Nda kulo na de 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 ma kena ke. Ha o fotti. Na nda so di na ma kena kadi. Ba kanko maso a fi fule nam. Ibaratu nda fam fule kena kadi nan fan. Kono be wi soso be mutan susu. Mais ni kudde na barde yam fa. Ko ɗum waɗi? Donc si ko ɗum, ɗum na problème. Mi ƴette ɗum mi nabbo to. Harlani. Est-ce que a faami? Na baliya yo ma ku njekan ma men ye man la. Nye? Ari ari ɗum na problème yo. A faami ka? Salli kono a kere nga mara de. A kere mara? A kere nga mara de. Salli imamu fambara. Imamu keri? Ana fema. Ana kaka mo gemu bile kaka me ko ni na ka sigana de. Muso mana. Ah. Imamu tan bira ka sariye kulum. Sariye la nara. A non di. Jandi salli man nga gile. Adi na mo ko na mo ko. Jibilen fe nara gina bilen ifan bilen ma kwani. Nje kan ma yansa ta kai ma doy. Itan fan so ban gire muni ma mo ko to yaminna. Ba mala ina mo ko da yaminna. Khoro yume naga fi sabilillah magli. Naga magli la ma konta raba abetu. Donc na konta raba na konti de. Ah, ndeng ndeng ke sama be. Nye? Bale yeme ke kili ay woga kili. Yo mi habbo on ɗo, iɗon arde. Ah, woga woga yende. Mai mai ah mai yandi. He. Mu kafe. An. Fekirin fanna na wayan ibore be magini. Mo yabe de. Amu dogo mene mini sabe. Nse gere salli gese ge fa amuna bi. Ratu. Mbara yila yila ma to hal kafe yati. Suka amuna na kafe ba na ili na na kale ngami. Amu dogo ma ibore mu dogo ma. Tana tana ma felem fele sefete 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 tama. Amu dogo ma piu, amu dogo ma piu. Dimuna be kire. Ndela manyo sa yiri xomma. Ha? Gine lam min ka xame mini. A sende. Itam fannu, itam fannu, o dus ka fe naki. O dus ka fe naki. Ni xurmene de, nana kam fala, ilmu bana ta Madina, ana way na gari mene kifanyira. Ibrahima, ha? Dango kay. Ko kay. Taj. Sai fankani ya ko siya. Ay no, a kamere fanta giso, iba na de bala yara. Ay no, a kamere fanta giso, iba na de bala yara. Est-ce que a ñaamaali taw? Mi ñaama, miɗo rondi. Waɗi. Ma ngonon kadi. Way, o way. A ñaami. Hakkunde ñalla on to. A ñaami, a ñaami. Ñaamaali hakkunde ñalla. Ma ngonon kadi. A ñaami. Mi ñaamaali dey. A ñaami. Hakkunde ñalla on tooñi la, min ni on mi ñaamaali. Andi jooni ko ɗum watta? Yiltito jooni ka suudu. Woncitoya toon, moƴƴina toon. A faami? Min mi naɓana ɓe ɗum. A nani? Ono ñande o ko yiltan ka laawol. Mi ƴettete jooni koy andi mi faalaka yen yaadu ka berɗe toon. Ɓay sen yehi yaadi jooni ka berɗe toon, haa ɓe yiima toon. Ginnaaji on ɗin tan, mi ƴettete tun mi jonna. Gonga ma, mi yilto ɗo. Yilto no moƴƴi, yaaro. Awa. Debbo duwaaka yaw. Awa, gero ngara ɓe nangaali on toon nani? Ɓe nangataa la. Awa. Yaw nani? Awa. Waɗa de ka geene nan. Awa. Waɗa de nan. Awa. Soɓe no, ko mbimi Allah, soɓe, ko sonjara. Soɓe no, har mi sonjike e nder ndu suudu. Hay mi wayino wa yinkun Aba Jaali. Kon poocoru wari, ndaaru deeru ngal. Hannde kadi min janɗay si Allah jaɓi. Tan Albani sukkar no weli jooɗi. Ɗo batuyo galo maasu. Subhanallah. Hari mi neeɓi sonjaade. Mi alaa ñaamude ko weli. O ɓe non. Mi ñaama ɗo kadi. Mi yaha kadi waɗa kadi ñiiri an ndin kadi mi ñaama. O ñiiri hamma adda. O ñiiri ko fii menen furriiɓe ɓen adda. O ñiiri fii hamma. Ko fii menen furriiɓe ɓen adda. Jooni en ka daburu arda. Arda may ka daburu. Koto Yaasi. Honto guutu wonnooɗo ɗo woni? Guutu? Guutu wonnooɗo nder ga. An tigi ɗa anndi on guutu lanni, min mi ƴetti mi sunni mo, mi soodi. Na keso tawɗa ga. Honɗum? Hey. Ko anin ma, hey. Sunnuɗan honɗum? Mi nanaali ko wowluɗon ko. Ey, mi sunni guutu kiɗan. Sunnuɗan guutu on, la halfina mbuuɗi 150 mille, mi ukkiti ka nder leydi, ka ley guutu ƴetton guutu on sunnon. Jelu, mbuuɗi jelu halfinaɗa? Miɗo halfina 150 mille mbuuɗi ɓe ari wiide ka ley guutu ƴetton guutu on sunnon. Ah, ɗa anndi ko non suntu. Ko anni e ma woni ko hettuɗa. Awa ino. Ha, jenu ma ɗo 6000 francs fi dépense inɗa jeno tala, jaka ɗa mar 150 mille. Ko min jeyɗi, na mi halfina ɗi? Kombo jeyi si na mi halfina ɗi? Ala tawata ko buusu. On naadi en kaso. Kaso? Mi wi on naadi en kaso. Hakkunde ala mi jokkitata. Min mi jokkita. Mi yaha e ɓaawo mon no sikkude. Mi yahata e ɓaawo mon. Ko haala wonɗo. Mi wi mi yahata e ɓaawo mon. Mbuuɗi ɗe ɗi, mbuuɗi ɗe ɗi, mbuuɗi ɗe ɗi, wallo lan mi hetta ɗi, mbuuɗi ɗe ɗi, wallo lan mi hetta ɗi, mi yeeto on. E kan. Ayila. Mi nanno por, e kan, la ilaha illallah Muhammadu Mi nanno por, mi seka. Sallallahu alaihi wasallam. Honɗum? Mi nanno por, min mi sunni guuto, kono waɗi. Na guuto keso tawɗa ga. Sonja on ɓuri e fannude miɗa. Mor. E ko to Yaasin ndaare ko fawɗan lan. Fawɗa hoore maɗa. Ko yetta non guuto sunɗon mbuuɗi ɓe aɗi no nder ton. Ko non mi gelta ɗum jooni? Ande la ɗum ton. Ko non mi gelta ɗum jooni? Na goɗɗo halfilla ndi mbuuɗi. Ko non mi gelta ɗum jooni? Eka, eka. Min sonja on efta. Ande la mbuuɗi no ton. A haalal nande waɗɗa mbuuɗi. Mi annda, mi annda. Ko ma mi wolna sila halfina kadi? Ko ma min na miɗo halfina? Awa on naadi en kaso. Ɓay si ɓe arani lan ɗo fii ɗin mbuuɗi, mi yahata ɓaawo mon. Parce que kono ƴetti guuto on sunni. On faami, mi yahata ɓaawo mon, si Allah jaɓi. Eka. Min mi sikkinde. Ala mo haalna ɗum woni min. Fay joni kaso. Si ko min jeyi mi wolna, kono si miɗo halfina mi wawata. Mi wawata. A yaw soka lan. Mi wawata o soka, soka tan pare. Ɓay mi accata. Min mi yaw soka. Mi accata. Hakkunde ngal, et puis mi naɗɗon por, ara mi seki ko. To mi naɗɗon ngal. Mi fanke, mi fanke. Min si ɓe ari naɓugol lan ɓe accata, mi yeeto on ɗum. Et puis sonja on mi yiɗa ko ɓuri e fanɗude. O fala musu wara ƴakka min. Nani dey, min mi ƴetti guuto mi sunni. An ko mo Allah fi ɗum amin. An mi landi ma. 6000 francs mi ken ma defa ngen. Inna ɗum an, ɗum yonata maafo. Jaka ɗa mari 150 mille ka suudu ɗo. Nani dey, jaka o ɓuri lan hay risude. Min ko mi wonɗo hay fe, hay wahidi mi jogaaki. Nata mo nata ko complet mo 30 mille. Ɗa haala ɗo goɗɗum. E mi nan ɗon. Yo, bro. I love, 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 love. Ah, ouais. Poccol. Ah, ouais. Eh? Non. Yet. Wayrino numa, wayrino ma no, oya tuma. Ari e wayrindiri.